Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto fo salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjita kay lawol gotol calminama jurama nana kadi berte e juuɗe gam ɓe dokka amen duwaw e saaha foof kono kadi ha oɗo refale mbiyen boros wawa hollude en caggal bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde baɗum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla mbani mba debbo pullo salmitama salminama e subaka he weltanama no fewi kono min cikkanom neɗɗo so waddama vote ne foti namdade résultat ji kona vote nde waɗete tan namdade résultat wona mi wiɗomo ko hanki ɓuurata famɗude ko dañoɗa joni kam mi acciri noon tan joni mi acciri noon en tout cas mi accat tan hunde deƴƴiro noon so tawi ko wuyi gañi a andata so tawi ko no gañi andata gandata ko fine daw mi waɗa ko fomi wadde ko mami andu ɗum ɗon mi salminima min salmitimama kadi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder jokli Sénégal ha e caggal Sénégal kala e kuuɓal yettudeɓe jarnudeɓe hono kala subaka ko caggal yettude Allah e julde nabi Mouhammadine ya Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam ko wideɓe ko weltare e weytare huccidde mabɓe kono kadi e wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hande wuttema machallah ne yooɗi ne yonta ko ɓuuri tengtude hande hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude no wayno ha joni ko ɓeeto oɗo rafi biteɗo coronavirus kono kadi e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe hande ko gueɗe kawnide gueɗe kawisaji ne tawe e nder jayde ɗi hani e calgol wirwirde ɓe ganduɗa ɓe ko heddiɓe e mboroso covid-19 jayde quotidien udditadama kono noon tigui nden ɗon jayde wi ha joni ko jarugol yesso oɗo mboroso coronavirus oɗo saahaji hande ne wayno ko miijoji kam e ngamela hani e yomre teska e yoga e nokkuji saabi noon jayde wi ko Sénégal yewti limore capanɗe nayo heddiɓe oɗo mboroso coronavirus kono ɗum ko noon ɓeɓe ganduɗa ɓi ko heddiɓe e mboroso oɗo saaha hande ko ɗum de uddi hakkillaji sapeur pompier wonande kay fotɓe wirnudeɓe ɗum woni ko jayde arti kono kadi jayde arti e yaaha garta hakkude palɗe ɗe woni transport interdépartement no jayde wiri ko aali nguy jaydi oɗo saaha hande ɓeydima fannude gurdam ɓeɓe ganduɗa ko dognoɓe ɗin ɗon werlaji hani e yiɗɓe ha joni wadde yaaha garta saabi noon jayde arti e ɓen transporteur en so wiide mabɓe de oɗo saaha hande aɓe keeɓi gam hofde juuɗe ñande goho lewru juin fandu darade ɗum noon kadi ne tawe hen ha joni ɓamtugol kuruji ko fay arde ñande ɗiɗi lewru ndu paaɗen jayde enquête nden ɗon jayde ari koye ha joni e calgol hani e mette lombiɗe hakkude ɓeɓe ganduɗa ko sapeur pompier en hani e yimɓe woɗɓe tawi ko addunoɓe goski gam wirnude ɓeɓe ganduɗa ko heddiɓe e mboroso covid-19 jayde wi noon ene wayno ko virus goɗɗo de ene wayno ha joni soyna e dow ɗeɗo jeenale jayde noon waɗi ko photo ambulance mo ganduɗa ko kelaɗo tawi ko ambulance sapeur pompier en kono kadi jayde arti ko guuɗi omo ganduɗa ko docteur Ousmane Gueye gollowo toon to jagorgal hono tammingal gueɗe celal ɓaali leydi men Sénégal so wiide makkude yo yimɓeɓe paam ɓeɗon ɓe ganduɗa ko heddiɓe e mboros coronavirus sapeur pompier en koko kay liggi ɗum kono kay koko lawƴi ɗum ha laaɓi ceer kono kadi ko kamɓe tigui daroto ha kiɗon goski wirne wadde hay caɗele gote hay tana goto wodanani ɓesguji ɗi goɗɗo kalɗo hen kay so mo ganduɗa ko docteur Aloyse Waly Diouf o wiide en mbawa wiide yo heddiɓe e mboros coronavirus caggal leydi gartire gubbe ɗo kono kadi caloɗen heddotoɓe on ɗon boros yo gubbe e guenale meɗen ko gonɗi makko jaaji ne tawe e hello tati e nde jayde witende enquête jayde las addi nden ɗon jayde ha joni koye oɗon fannu arti helnoɓe oɗo ambulance sapeur pompier kono kadi e ɓeɗo ɓe ganduɗa ko croix rouge leydi men Sénégal gam salade tigui kono gubbogol oɗon neɗɗo mo ganduɗa ko keddiɗe mboros coronavirus tawi noon ɓe jinno ubbudemo ko toon to Diamaguène jayde wi noon ko police leydi men Sénégal nangui hen fodde yimɓe nayo oɗo saaha hande tawi noon ko tumaɓe on ɗon alhaali hono gouverneur de Dakar Alhassane Sall suuti hen ko guuɗi so wiide wonde ɗeɗo gueɗe de wona gueɗe ɗe Sénégal andira kono kadi wona gueɗe ɗe julɗo foti wadde ko guuɗi makko jaaji kankone ene tawi e hello tati e nde jayde las quotidien vox populi nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu ari oɗo saaha hande koye miijoji ha tengti noon e lelgol cargol kaɗo guura woni maaro ha e ko nandi hen ummade laamu ngu fewde ɓesguji ɗi jayde wiide oɗo saaha hande ko ɗamaw cayɗo kono kadi ko metti wonande ɓesguji ɗi ganduɗa ɗi ko fonnoɓe hebde ɗum guila tan Dakar Rufisque ha toon to Thiès e Kaolack Linguére ne wayno de yoga e mabɓe ha hande keɓani ko maaro ko Macky Sall no jayde windiri Mor Seck suuti konguɗi wi ko maaro e ɗam nebam o sukara e ɗeɗo cabuni kam e oɗo
oɗo pat mo Macky Sall hande de Mansour Faye hemnaniɓe tene kadi ina ɗamina kon ɗon maaro e ɗen gueɗe kala koko majji e nature manam koko waɗi e ladde seko goɗɗo cuuɗen ko guuɗi ko Bakary Ndiaye kañumne kadi arti en ko ɓuuri yaaji kono ɗum ko noon jayde arti e limore mayɓe Sénégal yewti limore capanɗe nayo taɗe kay limi capanɗe nayo e goho keddiɗo e mboros Covid-19 ko l'observateur addi nden ɗon wayli sawru mbaggu nde ari koye goɗɗum so tawi noon no kewɗen wiide ni ko jayde suup kanje nde ganduɗa koko irtodirta kala e saaha kono cuɓiɗen haalde ko scandale to banggue gueɗe countriɗɗe ɗum ɗon noon ko ɗo e Dakar tigui yiya sappo e goho nangga tawi noon ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko yiyanoɓe ina pilma koye munen taw ko sukaɓe tawi noon ko vidéo mo ganduɗa o ko vidéo countriɗɗo jeenayoɓe ko sukaɓe tokosɓe hono dirteɓe mineur en tawi noon hen nayo ko sukaɓe rewɓe yontuɓe ɗum ɗon noon jayde wi kadi ko won ɗiɗo tawi ko agent ji hono kono mbiyen ha joni ko gérant ji appartement ɗo tigui e Anne Marie e goɗɗo ko toon to Sacré Cœur ɓen ɗiɗo kala o saaha pawama juuɗe kono kadi jayde arti holno police leydi men Sénégal waɗi feere kay ha fayi ɓeɗo yimɓe tawi ko waɗanoɓe gueɗe countriɗɗe e appartement ji mumen jayde libération ko hen arti ndewi ko scandale e oɗo hono pédopornographie bandiraɓe jaafo konguɗi ko jayde tigui windiri noon nde wiite ko nayo tawi noon ko koccannoɓe manam tan wiyannoɓe sukaɓe mbaɗire ni gollire ni tawi noon ko sukaɓe mineur en kañumen tigui pawa junggo ɓen ɗon nayo kala ene wayno oɗo saaha hande ɓe joopa walla mbiyen ɓe dewra ko gueɗe pédophilie kam e viol manam de wadde gueɗe countriɗe sukaɓe rewɓe hani e force ɗumen e gueɗe countriɗe hollitam noon wonde kamɓe kala ɓe nangga koto résidence biteɗo Zeyna ko ɗo tigui e Maris goɗɗo noon jagga ɓe jagga ko toon to appartement goto meublé toon to cité Keur Gorgui jayde wi noon koɓe agent ji ɗiɗi tawi ko gérant ji ɗiɗo hono ha joni résidence uji ɗiɗi mawɗi hollitam noon wonde ɓe sukaɓe e nanggaɓe kala ɓuuri hen famdude yarata ko e duuɓi sappo e nayyi jayde Le Soleil nden ɗon jayde nde wayno ari ko e goɗɗum nden ɗon woƴa hande o ko holno ɓamtorto nduɗo faggudu ndu ganduɗa ɗo ko Covid-19 ari yaɓɓi ɗum kono kadi moññi ɗum ha laaɓi e ceere ɗum ɗon noon ndi wi tan ko leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko leyɗele Afrique naaɓe saabi noon ha hoorejo Macky Sall e rima woni noddi goomu G20 e fannu o nde kay waɗata peeje e peccorɗe ha Afrique wawa ƴellitade caggal oɗo mboros Covid-19 Sénégal ina wayno de ma heddo uddude hono dami muɗum to banggue weeyo woni frontiére uji to banggue aérien ha ñande capanɗe tati lewru juin e nde hitande sakti kabaru o ko jagoɗo tambiɗo fanno hono maître Omar Youm jayde stade uddata dama ko ɗon tigui jayde wi so renaki de koko jogori tifade oɗo calendrier coupe d'Afrique des nations kanɗo wadde walla kanɗo wadde toon to Cameroun hitande fande woni 2021 jande waɗi ko namdal beele tan ma amno on ɗon coupe d'Afrique laato e nden hitande so tawi ko jaabuwuji Roger Milan suuti en konnguli so wiide makko de ɗum ɗon lawɗi gam jabtade ngal ɗon namdal kono Birahim Sow kañum de holliti wonde ko heddi ko ɗo e éliminatoire coupe d'Afrique on ɗon wawa tigui jouede e nde hitande biteɗo ma ñemeso holliti wonde de ko ɓuuri ko labde e yaadu tan koyo coupe d'Afrique o dirtini ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi 2021 goɗɗo mo ganduɗa ko consultant toon to Canal Plus holli wiite ko Franck Simon holliti wonde kanko de oɗo saaha hande ko jaggoɗo hunoko makko o wawa hen haalde hay hunde Italie toon de no wayno ko gartal bangal fayida Tesca e Calcio woni championnat Série A kono tan de ɓe gadorto ko coupe ñande sappo tati lewru juin demi final o noon ne wayno ko keppuji mawɗi naggodirta ko Juventus e Milan wondude Naples mo kalidi Koulibaly e Inter Milan kono ɗum ko toon to Angleterre andama de ne wayno jaggama ma ñande sappo e jeeɗiɗi lewru juin on ɗon championnat ma ɓamtu ɗum ɗon noon fuɗɗorto kamɓene ko choc mawɗo hakkude Manchester City e Arsenal gam tigui ha joni ɓamtude on ɗon championnat tawi ko toon to Angleterre ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e robinet men jayde jeewo subaka noon tigui Amadou wadde ko ɗon tan ndeweten garen e banggal fait divers walla gueɗe rendo haade haydara noon ko duwanade ɓe ganda jeehi e Covid-19 ɗiɗo kadi ɓeyditima en Amadou hanki limore nde wonti capannayyi e goho ko duwanade tan bandiraɓe ummiɓe ɗo ɓe e kadi Amadou noddude tan e rango kadi ɓeɓe ganda ko sankiɓe goppi lelo e to ganda kañum woni galleji mumen battidiɗi cuuro ɗum ɗon ne Amadou mataw koko ganda tan ene foti haalede kono kadi yo Allah fawtanen o rafi Amadou subaka fo nani ɓuura hulɓinade allahumma amin ko ɗum woni ko jari ñagade oɗo saaha kono kadi
kadi e kalda koko hunde wande hunde fonde haalede mbi sikki hande hankkedi garti hen so wiide wonde ɗeɗo gueɗe wona gueɗe teddugal wona gueɗe jurum saabu neɗɗo so maayi ene yiiɗi foftinede kono kadi ene yiiɗi wirede law eɗen gandi wonto haala e qur'ana wonde so neɗɗo maayi yo yawno wire nde tawno eɗen gandi holko woni hen e hol sifa gonɗo hen ɗum ɗon noon yoɓe gaccu no mbiɗani ɓe lelo e galleji mabɓe battidiɗi ala koɓe jeeyi e oɗo saaha sona ɗin galleji kono kadi ko nokkuji dendaɗi no Sénégal najo rendiri e bandum jeere ni no rendiri e bandum juma ni no rendiri e bandum jama no rendiri e bandum bedda ko non rendiri e bandum aussi hono guenal non tigui Amadou en garate banggal gongal ko ganda ene kewi ɗo e leydi meɗen e julde nde ɗo ɗo ganda kañum woni cité mixta sukaɓe ganda ɓe keeɓi duuɓi nogas ɓe ngala taw hay duuɓi nogas Amadou o ndenti toon ne mbaɗa gueɗe ganduɗa wona gueɗe ɗe hitere yiiɗi yiide walla ko ganda hakkille ina yiiɗi ni faade hen ɗum ɗon noon yette cukalon goron e ndewon ndentu kone appartement ji ganduɗa yete ɓe garat ɓe luwa ɗum soit ko journée o ɓe jobata Amadou soit ɓe ƴettata ko so lewru mayi ɓe mbaɗa cotisé ɓe joɓa te kala ko ɓe mbatta hen wona gueɗe ganda ko gueɗe moƴƴude Amadou eɗen mbawi wadde ɗum qualifié gueɗe ɗiɗi sen beelama mankude needi e yidde kalis o gadortoɗen ɓeɓe ganduɗa ko kañumen jeeyi appartement ji munen résidence uji munen en tout cas tawi jaari hen koto banggue dañde copreje woni commerce so tawi a yii cukalon kon ganduɗa kon ko ndewone goron kon duuɓi sappo e jettaki hay nogas so gari mbi ni luuma ɗon aɗa andi ɗum ɗon wona gueɗe moƴƴe poɗɗa ko waɗa ɗum dénoncé manam kalta ƴeewa wadde feere han jettoɗa police wawa jagguɗoɓe sukaɓe namdo holko jeeyi sababu ene mbaɗani saabu ene waɗi danger mawɗo en gandano effectivement holko jogorno kewde e waɗa appartement so tawi wona koɓe gonno e wadde ko wara gon wawno hen jolde goɗɗum e goɗɗum nde wawno hen jolde kono kadi ɗeɗo gueɗe countriɗe wona gueɗe ganduɗa ɗe ene ponno manam jaɓede ɓeɗo sukaɓe naata e ɗin résidence uji ɗum ko goho ɗiɗi ko heddi ko ngakkere needi kono kadi e wasde nehede saabu aysata hande sukaɓe ene gaccida liberté mawɗo ɗum ɗon eɗen mbawi ɗum qualifié saabu hande en jii horsinde ɓiyum no weeli yidde ɓiyum no weeli kono noon yo yaadu e needi so tawi noon a yiiɗi ɓi ha yejjiti hoorema wayno a ɗaminimi muɗum goho ko wiyete neɗɗo ɓuuro mantinade walla ɓuuro teskede ɗiɗi ɗaminade muɗum jawdi gonta less makko o wayno hunde wencito kanko mo ponɗa jibindo ko kanko jibtinanma te nde on saaha o waɗata koko weela hande téléphone ngaji ɗi sukaɓe gaccidaɗi e sagoji munen guddo e cuuɗi munen keɓa toon tuggude guila nangue muti ha nangue fuɗa anda ko ɓe sukaɓe mbaɗata e suudu ene naata e réseaux sociaux ene jeeɓa ko alano e neesu men e ganni men e diini men goɗɗum ɗum ko télévision ngaji ɗi ganduɗa hande sukaɓe cuɓaki yebde fina tawa leydi ndi cuɓaki yebde diine leydi ndi diine aduna ɓe cuuɓi yebde ene wayno ko série ɗi ganduɗa ɗi ko série ji jiitani men hay seeɗa série ji latino américain ɗi ganduɗa ɗi ɓe mbaɗata ko gueɗe country ɗe film uji ɗi e on saaha sukaɓeɓe jeeɓa hen kuccita e télé jinnaɓe ne jooɗi jaaha leliyo gacci sukaɓe salon ngaji ɗi gaccita ɗum e sagoji mumen e télé ɗi jaaha leliyo toppitta ko sukaɓe est ce que ɓe ɗanima est ce que ɓe certa ɗi téléphone ngaji ɗum ɗon so tawi ne lutti wadde ko ɗum ɗo woni ko ufsata kala saaha noon tigui Amadou e série ji ɗiɗon ni garten keddotoɗen ha joni aɗa ndeɗen wiya série ji latinoji kono hande sukaɓe ko jeeɓata ko Amadou hande ko série ji ganda ɗo e nder leydi meɗen fewja ko ɓiɓɓe leydi ndi pewndi ɗum kono ko ganda Amadou yaadani needi jeyamo ganda yummum haala wadda e muɗum ha daro e dow hoore yummum e série jeyamo ganduɗa joom galle muɗum haala wulla joom galle muɗum ha ɗo haaɗi aɗa andi ɗum ɗon foof koko ganduɗa Amadou fewdata needi wona ko ganduɗa ina jokka needi wona ko ganduɗa ina wallita e ko ganduɗa ko kañum woni needi goɗɗum ɗum noon Amadou woni galleji hande so tawi aɗa jogui ɓiye e nder galle an debbo o pinata ko guila 8 heures jalta galle joom galle ma finata ko guila 7 heures yaha dawa hade joom galle ma artude ko 18 heures an debbo hadema nattude e galle Amadou ma jooɗo ha 22 heures natta e nder galle ma Amadou ayi oɗon temps fof mo ganduɗa sukaɓe ina jogui ɗum gam waɗoyde gueɗe ganduɗa ɓe mbawi waɗoyde ɗum haaɓe gayna ɓe ɓuftoɓe garta ɓe jooɗo ɓe mbayano ɓe jaltano e nder galleji ni saabu hande galleji kewɗi ko ɗum fusi ɗum so baba fini dawat yumma fina dawa aɗa andi hande Amadou debbo so wiyama haɗaka liggade ko debbo liggi foof yo woppan galle mum gueɗal saabu sukaɓe hande so wiyama needi ko yumma ɓuuri hen wawde darade Amadou needi cukalel wasde jangguinde ɓiyum ndefu wona needi wasde waddude e ɓiyum fawde ɗum e lawol moƴƴol ɗum ɗon wona añde ɓiyum neɗɗo sonne se añde ɓiyum ina jeeyawi wiide ina ƴetta ɓiyum ne fawa ɗum ɗo ganda ha a jangguinta ɗum ndefu Amadou mbiya
hande a fawata ɗum ko muusi a wiyata ɗum ko muusi so ɓooyi ko kañum waynan ma ko nene wiyanno sa waynani ɓiye ma ɓiye wayne laaɓi ceer nde tawno ko ɗum woni ko woodi ko ɗum woni ko jangga ko ɗum kadi woni ko famni haysata neɗɗo so tawi a jibini ɓiɗɗo ene jogui no poɗɗa nehirdemo ko mbiɗa joni ko wiide oɗo ko cukalel mi jangguintamo nde fof walla mi nelatamo yaade jeere walla mi wiyatamo woppu e gueɗe mbaɗe noon pour woto tampude so tawi o tampani o tampinte ɗum woni ko kalɗa joni ko hono ni sukaɓe gandaɓe ko duuɓi sappo e jogui rewɓe worɓe andi ɗum ko wasde rewidede jinnaɓe ndewidaki sukaɓeɓe yoga e munen a haali joni yumma daw baba daw ala probléme ñalawma wonnan ɗon c'est vrai wonko neɗɗo suusa wadde ñalawma kono sukaɓeɓe ko ɓuuren ko hewde ko bonata koɓe bonata ko à partir de nde koyɗe taaƴi jammo soit hakkude minuit 1h 2h ha 3h du matin ɗon noon woni ɗo jinnaɓeɓe poti wattude hakkillaji munen yoɓe ndewidir sukaɓeɓe kala e saaha yoɓe pamɗen ɗoyli so tawi sukaɓeɓe goni ko cuuɗi mumen banggue kala e saaha yoɓe ƴeew oggudde ɗe suudu muɗum ene manipulé téléphone hande kala ko jiɗɗa wadde ɗi téléphone aɗa wawi wadde tawi ka jooɗiɗe e nder suudu ma ka jooɗiɗe e nder salon ma aɗa wawi wadde ɗum ka gono nder sarode ma aɗa wawi wadde ɗum noon wona hunde moƴƴere donc noon foti ko jinnaɓeɓe jurno sukaɓeɓe eɓe duusaɓe to banggue needi ha yettowo yoga e duuɓi so jomum yettima yoga e duuɓi tan hankkadi ni ma ƴettu responsabilité muɗum ma wor ko waɗani ma wor kadi ko waɗa proposé malla ma wor ma ƴettu responsabilité muɗum wasa wadde yoga e gueɗe ganduɗa ko gueɗe kantoriɗi kono cukalon duuɓi sappo e nayyi sappo e joyyi sappo e jeegom wadde ni hen tawe appartement ji ha tengti e ɗiɗo leɗɗe ganduɗa ɗe ko résidence uji vraiment ko hunde ganduɗa nde hulɓinima kono kadi ha mbiya illi Sénégal naɓe koko jewnuno wadde bonande sukaɓe koko jewnuno yaltude e oɗo saaha couvre-feu gonaɗo e oɗo saaha ɗe kaɗiɗe baɗaɗe donc hande ko fuɗɗi ko accirede yimɓe kadi nan dutto e ko gowno wadde e kala e saaha noon tigui Amadou sa ƴeewi Sénégal kala nde korka arata ma ko wayni ƴewtinde kala nde korka gasi ma ko wayni ƴewtinde saabu Sénégal so korka yonti goto fof ma mofta e nder galle muɗum kono so wiyama ko janggo woni julde hankkadi gasi goto fof sikka hankkadi firtima foti wadde ko ganda fotani wadde ɗum kono a ƴeewat ɓe ganda mawɓe hillifaɓe nani hen ina jeeya hen Amadou ina banna sukaɓe ko ganda potani wannude ɗum sinno ko ɓiye a wannata ɗum sinno ko miñe mo ganda onon jiiti yumma e baba walla miñe mo ganduɗa a wannata ɗum ɗeɗo gueɗe ganda ko gueɗe bonde ko musiba mo ganda hay goto wawa wadde ɗum qualifié hande Amadou ene wodi ɗum noon mboɗa andi waktu ɗi koko gasi oɗo saaha kono noon kam ko hunde ganduɗa nde yoɗani kadi foof tan no mbimni haalam ka départ ko kalis sakki less saabu ko hunde ganduɗa vraiment en mbawa ɗum qualifié ko wona yidde nde nan hen yeyde ɓeɗo sukaɓe hande yeyde terɗe mumen ene filme ene nelda ɗum e réseaux sociaux ji ɓe aɗa ɗum ɗon kay wonko ɗum firti déjà te ɓeɗo nayo mawɓe ganduɗa kañum gardi ɓen sukaɓe ne mbiya mbaɗire dani eɗen gandi ɗum ɗon wona hunde yonde kono kadi yo yimɓe pam tan en tout cas manam rewde Allah ko ñande foof kono wona lewru korka ari tan mbiɗa acca gueɗe bonde ɗe mbaɗannomi lewru korka arno ko jangguinde yimɓe wacca ɗum ene lawol neɗe ɓerɗe ɗe kono wona kadi nehoɗa fodde lewru ma mbiya aɗa arta e gueɗe ma garantaji bonde noon tigui Amadou ko artude tan e duwaw ceerno Seydou Nour yo Allah suuren suurana en yo Allah waɗanen jaami kisal ɗo min kaade tawi roɓindu jayndeli moɗon ko tottude on adi altine sallahu lamdo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa An Ndeye Fatou Massaly heɗanno e banggal caméra o Allah jarama on jarama